Sud Air. Dujal mawngal ngal ganduɗa première questure à l'Assemblée nationale Daouda Moussa Dia waɗi ɗum e département mo Kanel taw koye commune mo Orkadiéré saabi ɗum ko yidde nawande ɓe ganduɗa ko bandiraɓe dundenaɓe ambulance keso poul teskama e on diwan haɓe joguino caɗele ambulance so tawi yimɓeɓe dañi haaju gam yettoyade hôpitaux ji mawɗi ene wonannoɓe caɗele cattuɗe ɗum iwi ha laaɓi ceer kono noon omo yaadi e dendagal ɓe liggodirta ene jeeya e ɓen honorable Mbondi Thiama Dabo au conseil de collectivité territoriale e Oumou Bayla Sow kañum woni e candidate coalition nafoore e élection payaɗo ɗo ko hono noon omo ganduɗa Alassane Mbaye Thiam ene tawtora e délégation e autorité ji goɗɗi e tawtorama ummadeɓe nokku ene wiye wendu bosiyaɓe femde toon e dunde ɓe ndewi Orkadiéré kono ɓe caggi ko juuti e nokku ene wiye Diamoguil ɓen ɓe ganduɗa ko Diamoguil naɓe kolli tigui rigui darde makko lang ndew o daraniɗo ɗumen haade oɗo ñalawma hande alay saago ma telloɗa ɗo min kollitma ko mbaɗonoɗa min ko hay hen hunde majjani kono kadi e woytade e gueɗeji goɗɗi cohladi eko fayi arde e on saaha hewɓe e jeeyaɓe e Diamoguil ɓami konngudi ruttude teddugal premiére questeur à l'Assemblée nationale Daouda Moussa Dia wawa
ebi ñaagoɗa ko dokkowo wawde waɗandema adi ñaago kadi somin ñaaguima kadi min dañan kadi jiɗi wallineɗa hande min kalani dokkal kadi ñaagoɗa ko wawde waɗandema dama min ñaaguima kamin gandi kadi min mbaɗante kamin jiɗi koleso wuramen hen kadi mo ganduɗa hoorema eɗen tohni changement mawɗo avec le nouveau maire Amadou Bayda Sow ɗum noon so ɗum ɓenni kadi enenni ɗumen o enen gandi ene majji leewi ɗum fof enen noon saɗa wawi ha emin hande ene mbaddema face à face kaali min probléme ɗi gonɗo ɗumen enen way ɗum so ɓenni courant o enen gandi Diamouguel courant mo timman hay 30% hay goto presque leɗe plus de 50 quartier eyyi ɗum noon so ɗum ɓenni dispensaire men wona gasi golle gonnon ala hay ala sayda caggal nde Diamouguel naaɓe kala liɓi konnguɗi munen koye on saaha honorable Oumou Bayla Sow ɓammi konngol haalde tigi rigui welema mum e o ñalawma kono kadi hollidde inchallahu rabbi kala ko manki soko tawi ɓe keeɓi koɓe jiiɗi ko maɓe jokku golle ɗo ko wadde tan woodi ala haalde on calminama on fof mum fo inde mum e yettode mum enen fof en ndendi en mbi honorable député Daouda Dia premier questeur à l'Assemblée nationale en mbimo soyez le bienvenu dans la commune de Haoré et particulièrement à Diamouguel mbeɗe sikkima ɗo ko jiiɗa ɗo ko monsieur le questeur le premier questeur de l'Assemblée ɓernde ma ɓuuɗi ɓernde ma deeƴi min mbi ko ya deeƴi ɓernde ma ganda wonde Diamouguel a dit oui à la liste de Nafoore oui à la liste de Nafoore à partir d'aujourd'hui jusqu'au 23 janvier 2022 gati golle ma yimɓe fof ene gandi ɗum darde ma yimɓe fof ene gandi ɗum so neɗɗo wi ene limta ɗum ko ɗo walata te wona Diamouguel tan onon ganduɗon ko o waɗi ɗo ko o waɗi Haawre kone anda o waɗe Yeri Male kone anda o waɗi Jalluɓe kone anda te so Allah jaaɓi ha yeeso ko lawol kadi oɗon gandi janggo so Allah jaaɓi sohlani mbeɗe ardito mbeɗe annonce oɗon gandi hande ma en keɓ ambulance duunde janggo ma en keɓ ambulance jannuɓe firneji wonde kanko ɓe gonanani ɗo hay hunde sona développement nokkuji men la politique politicienne on kadi ça suffit la politique politicienne c'est arrêtée avec le questeur Daouda Dia et son frère Harouna Dia on kadi ala promesse aji il n'y a pas de promesse questeur Daouda Dia o adda tan o waɗa wiya neni komen guine men en ɗum ɗon yoni en eɗen gandi kala tokkuɗomo bottari gottiɗa ha karta so yimɓe hiɗandema ar so yiɗi joɗɗa fata donc monsieur le questeur honorable député bisimilla ma dans la commune de Haaré bisimilla ma à Diamouguel caggal nde Oumou Bayla Sow liɓi konngol koye on saaha noon yuman yangue joom bela totta konngol woni premier questeur à l'Assemblée nationale Daouda Moussa Dia haaldi e bandiraɓe rokki ɗumen rendez-vous maɓe gartuɗon no ɓuuri yajirde ɓe pija ɓe jala kono kadi ɓe kalda ko nafara Daouda Moussa Dia ɗum calmini jumfaɓe wonɓe ɗo enne ɓe fof no fotiri ɗum gaddirima almamin moɗono chef de village moɗon kilifaɗo to banggue diine to banggue aada en calmini jumfaɓe mumen to banggue rendo politique Oumou Bayla Sow noon rewɓe mawɓe ne gandimo hawnaki sukaɓe taw gandama kono ko debbo tiiɗo debbo dariɗo jiɗanɗo diwan muɗum jiɗanɗo commune Haawre somin cibimoma hande min mbi yo ardu commune o amin gandi ɗum jumani o wawi wadde ko hewɓe non ɗo no bonndira makko mbawa wadde ɗum mbiɗon kon kañum wadde ɗum ala sikkiro bangam min wonno mbiɗa andi ko woni ɗo ko Diamouguel ɗo henni Diamouguel ko wuram somi ari ɗo henna garmi koye wuram mi nani noon haalullaji mon ɗi doléance uji mon ɗi fof
rewɓe ɓe sukaɓe mawɓe e wuro ngo ko renda ko fof hayso on kaalani mbiɗa andi won noon mi joddima e moɗon miɗo jokkidira e responsable uji moɗon min hay goto haalanta on ko wuro sohli e nder département de Kanel fof mbiɗa andi ko waɗa ɗon mbiɗa andi ko heddi waɗede ɗon kono so Allah jaaɓi so min ɗo henna ko kalon kon kalani fof so Allah jaaɓi mamin dar min dar ɗon no mbirumi e campagne taw no yaaji hande arnomin garan ko rewda amin paya dunde amin gaddandu min ambulance ɓennene ko bandiraɓe ñaguinomo ɗum ko ɓooy mbimi men wettuɗu men hawre noon haɗi nde waɗi guila nden min dañani artude ɗo hen hande min gari min gaddandu min ambulance onon ko kalɗon ko so Allah jaaɓi fof nane hooram mayɗo dartu ɗo hen amin mbiyata ko mbin ɗon ko ɗum waɗama ko heddi ko min gardini on nani jiron jiɗam ɗiɗum waɗon min oɗon muɓi hoore muɗum jamuguel hor rewoɓe mawɗon andi ɗo onon gonata premiére e nder commune hawre fof ɗum noon eɗen fadi no mbiyirɗon min midi min mami ara min hooram woɓɓo otan mi artaji worko min goto mi woytoto noon mi ara hebde résultat am som kadi mi to mi ñohano mo ɓeyɗa nder a mo ɓeyɗa mi ɗum ɓayla ya jamude on woɗi noon so Allah jaɓi noon eɗen gandi ko jamugel wayni gure keɓo ko noon mbayi ɗo e nder commune Hawre so Allah jaɓi victoire meɗen le 23 janvier 2022 inchallah ɗum baylama to ɓiye wiwe nder département e nder commune ko Hawre bandiraɓe ɗum ɗo koye taaɓe ummade weedu bosiyaɓe femde nokku ene wiye Dunde tawa noon ɗo ko e wuuro ene wiye Jamuguel min dokkat moon aadi e guure goɗɗe so Allah lamɗo newni Windere TV ha yeeso ko lawol.